ngol do woni lefol dimmol taro deftere professeur Aboubakry Moussa Lam hono Sawru ganndal e segene maabo suudu paate hono musidɗo men haadi Samba Tabakali mo juude guuriki e sawtowol musidɗo mon Cherif Ba mo cilbe mban Samba Gural Baba leñol jara tan koye hello 15 e rogere ɓaleejo adi fof findini fof doole e caɗele ma an ɓaleejo pawi ko e yaware nde leƴƴi boɗeji jawima ɗi mbi leƴƴi fof ko an heedi caggal leƴƴi fof ko an wattindi finde ɓurɓe ɓurtude e wona anduɓe jeyaɓe e ɗiɗon leƴƴi jehi ni ha cuusi wiide wonde ɓaleejo ko Allah henni ɗum caggal gila aduna fuɗɗi rutti boom fawi hen kuddi bondi ha joni e tawilaji mabɓe ko ndin kuddi ndi nuhu hunno ham rufi e ɓaleɓe fof ko ɗum waɗi tawde ɓaleejo ko kuɗaɗo ko waɗa e mum fof ene yawta haɗani ɗon sabu hakkillaji fof ene kawri wonde kuɗaɗo wawa wadde ko waɗa barke wawa wadde ko ñiɓata beele ɗum ɗon ene woodi min gandal tawde ala ko goppumi mi ruttanima ɓaleejo e luggi ɗendi hanki ko ɓuri raɓɓidde e haala ko wittojam gaddi ine seeri no feewi e ɗiɗo tawillaji ɗi ciftinmi ko adi ko fof so tawi no ardi e defte Allah baaɗe no injil walla qur'ana adama taga ko e ɓakkere walla loopal ko heewi ɓakke ko ɓaleeje ene saɗi ɗo ɓakkere wojji ha settini yanti hen so tawi no won hen mbirata ni ko eddaji leyɗele fof ndendina adama taga hen hay goto wawa ƴoƴje ha wiya yimɓe ko ni adama wano ndeke noon darade ɗa ina wiya adama ko boɗejo wonno ko e susde gacce jeeya so ɗum ɓenni wittoji joom gande en patuɗe e iwdi aade ɗo jano gartuno fof nangi ko neɗɗo gadano feeñi ko e Afrique beele ko dow asaman o taga nde o tellina e leydi hay ɗum won diineji Afrique kawri e ɗum ko wayno dogon en hoɗɓe e kaaƴe Bandiagara to leydi Mali ko ɗum diineji mumen nangi ɓen ene gonɗini kadi ummade neɗɗo e ɓakkere nde Allah maɓɓe biyetanoɗo amma tami walla hami e jungo mum ciftinen kadi won anduɓe wiɓe neɗɗo gadano woɗɗodirano e wandu walla ko wandu ni wonno ɗon sohlani haala kewka kala gonɗinɗo Allah ene andi wonde adama ko bange wandu ko bange ɗum en jañotako e ɗum kono nangen tan wonde ƴiye aade ɓurɗe ɓoyde ko e nokku Afrique lombiɗo hakkunde Éthiopie Kenya Uganda e leyɗele cawdiɗe ɗon jiita tengtini kadi aade ko e Afrique yalti ko eddaji makko tanjirani e dongle Afrique gila e ɓurɗo ɓoyde ha e battidiɗo hono Homo sapiens witto addi kadi wonde dunde baba adama nde fof yimɓe mum peri ko Afrique tawde hakkillaji ɓurɗi hewde nangi ko aade ko goto te feeñi ko e Afrique kono ko ɓuri fof wadde fayide e ko wittoji ɓurɗi luggidde e ñeñƴude peññini ko wonde ko neɗɗo gadano ko ɓaleejo tan wawno wonde waɗi noon tawde koye Afrique o feeñi alay sago nguru makko ɓawla
so wana ɗum o wawatano wurde e o nokku gulɗo caafe nange sasnge jaɓani nguru mboɗewu e diwan mo aade feeñi o ɗum ɗo e dabba kafalaka gombal firti ko leƴƴi boɗeji piitotoɗi becce gila arabeɓe ha e tubakoɓe tanum en ɓurɗo woɗɗude ko ɓalejo wonno ndeke noon ɗi jalti ko e ɓaleɓe anduɓe waɓe no Cheikh Anta Diop bindi ɗum ɗo gila e duuɓi 1954 kono nde wonno ɓalejo ene yawa anɓe makko mbi o hettani ɗum wutte ɓurɗo ɗum fayida te kennaɗo caggal ha dani e ngal ɗo teddungal ni woni ɓe eti filtinde haala makko ɓe corna ladde kono ñande fof gonga ene ɓeydo funginade hande o anduɓe tubakoɓe nunɗuɓe caggal nde ɓe ciggi ƴiƴameje leƴƴi ɓe cunniti ñawore mabɓe ko leƴƴi aduna ɗi fof jalti ko e leñol gotol te ngol leñol ko leñol ɓaleɓe wonno en ɗam taƴi no subalɓe kewi wiide oɗo gonga ma wonɓe o welani kono sariyam min gandal taƴi hankadi jiɗɗo fof yo nan mo yiɗa yo mette cekredu mum tawde laatima ko ɓalejo adi fof joni duttoɗen e hanki aade ƴeewen hono pinal adi feñje hoto pinal adi feñje ɗonne anduɓe woɗeɓe mbino ko Afrika ha dani e wonde gendi pinal ɓe ƴetti ɓe tappoy ɗum e nokku biyetenoɗo kalde woni e diwan gonɗo e kerol hakkude Irak e Iran takkade dande maayo Geeci ɓe mbi ko ɓen gadi aynude gadi remde gadi darnude laamu gadi windude won hen yaaɓe ni ha mbi ko toon dewal Allah fuɗɗi sabu ɓalejo meeɗa andude Allah kañum meeɗi safde ɗum ko dundari e jalam ɓurɓe suusde deedi ɓe mbi wonde Adama e Nuhu ko toon peeñi holko kalatmi e ɗum ɗo min gandal mbimi ko hande karallagal aade to bange wittoji yontaji ɓoyɗi e ɓetu duuɓi firti ko heewi e ɗiɗo tawillaji mami artu hen yeeso seeɗa so Allah jaɓi kono duttoɗen caggal seeɗa e gurdam aade caggal nde aade feeñi e reedu Afrique to maayo Nil ngo fuccitto to hakkillaji ɓuri nangude ko takki dande maayo ngo o fay rewo ha o yetti geeji Méditerranée ɗon aade waɗi koyɗe tati hen koyngal darni pinal Misra hanki ɗiɗi keddiɗe ɗe jalti dongre Afrique ɓe jaltiri to dande bolon Gibraltar e boɗel Suez ko ɗen koyɗe jogori yaade ha Amérique e rewrude e dande bolon Beri e Asie nangen tan ɗum ɗo ko fergoji ɓurɗi teskinde ɗe sabu goɗɗi gadima walla defti e ɗiɗo leƴƴi boɗeji ooli mbiyan tan leƴƴi fof gandaɗi e aduna noɗi mbawi waade fof jalti ko e ɗiɗo fergoji ummiɗi Afrique duttoɗen e koyngal keddingal e Afrique ngal hade maggal darnude laamu Misra tawi ngal hoɗi ko juuti e nder Sahara e on saha noon Sahara wonano jeerende taw ko nokku maaje caali e laddeli cukkuɗi kewɗi mbarakon ko nder Sahara ɓalejo Afrique ɓuri hodde hande yoro duumigo riwimo ko noon hedde duuɓi ujunnaje jeeɗiɗi ko adi annabi Isa o fuɗɗi jolde e dande maayo Nil ngo ngam duumade hen ngo natti laawol ngo wonti hoɗorde
e ko witto addi ko andube nangi woni neddo gadano walla ko buri dum badade feeñi e nokku mo kalden dow o ko e duubi millionaji jeedidi e feccere hade annabi Isa kono ƴiyen neddanke burdo naywude jiita ko e hitande ujunnaaje ɗiɗi e gow e nder leydi Chad o neddanke mo andube inniri tumayi ina hasbe e duubi millionaji jeedidi ha joni dey e ko witto Cheikh Anta Diop feññini leñol bodewol feeñi ko e duubi ujunnaaje nogas hade annabi Isa wonnon nangube duubi capanɗe nayi ujunere leñol olol kadi ɓuri famɗude duubi ko ujunnaaje 15 hitande ko adi annabi Isa ndeke noon to bange duubi ala fof leñol waddete e ɓalewol ko kangol hecci fof no ngol hecciri leƴƴi keddiɗi ɗini ko noon kadi ngol dadiri to bange pinal nde sahara wonti jeerende ɓaleɓe honnoɓe toon telli e dande maayo nilngo ko ni woni hakkunde duubi ujunnaaje 6 e duubi ujunnaaje 3 e temeɗɗiɗi hade annabi Isa hare mabɓe ngam mabde ilameje maayo ngo wawa ɗumen hutorade ɓeydi karallagal mabɓe e pinal mabɓe pinal an jangowo ndeɗo deftere walla janganteɗo ɗum woto goɗɗo ɓure hen gandal pinal yaltata ko e hare hakkunde rendoji e taarindi mumen membare e yana ummito juuma fuɗɗito ko e ɗum ɗo aade yaltinta pinal yimɓe fof poti hakkillaji ko taarindi e caɗele walla moƴƴere mum serata te ko ngol ceergol fertata walla sudda hakkille aade ko ni woni wiyoɓe pinal fawi ko e nguruɓe ene goɗɗi gonga sanne hande o luural ala wonde pinal gadanal e aduna ko e dande maayo nil feeñi e leydi gandirandi hande Misra kono nde Misra naaɓe hanki innirtino kemet e ɗemgal mumen laamɗo dendinɗo leydi ndi fof e tamande wotere gila geeci ha Aswan hakke kilométre uji ujunere ko gorko goto gandiranoɗo Menes e ɗemgal Grek ene gasa tawa o wiyeteno ko manna mani walla mani ɗum ɗon kewi ko e hitande ujunnaaje 2 e temeɗɗiɗi hade annabi Isa bindolne ko nden feeñi toon ene wayno ho kañum e laamu Misra jijjini ngal ɗo pinal ngal kaaleten noon hono mum ene saɗi e duunde baaba Adama he to bange duubi ala pongal e maggal hakkunde nde manna hono Menes darni laamu goto e leydi he hande laamɗo Perse biyetenoɗo Kambis jaalindi e hitande 525 hade annabi Isa woni duubi ujunnaaje 2 e 695 so laamu ngu tanjiri e oɗon mudda ko nde Ixos en kepti rewo mayri hakke duubi 225 woni hakkunde hitande ujunere e 295 fay hitande ujunere e 560 kono hay e on saha laamu ngu dogani dayani ko wasata laamorgo ɓoyngo adango to bange wargo leydi ndi ndu joncino laamu pongu ni judde ko ɗo e dande maayo Nil tan yiyete